assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV caggal jettuɗen Allah en juule Mouhamadou Thioubadou Boudou windere en jetti jinnaɓe men en juurima papa men wasili men Nouroudina Hamad Aliou gorko mo Dara en jetti Allah kadi nde Allah hokki en kadi hande cellal hokki en coftal ha mbawɗen arde joɗanade ɗo e bandiraɓe jonde men nde kewɗen joɗanade bandiraɓe kala saaha hande noon ko émission men ganduɗon ko spécial julmo wuuri woni no mbiɗen ni spécial KORITE wadde noon ko julmo wuuri wadde noon ko ɓinguel moon badiraguel bandiraguel moon dewi no kewmi ni wiide Sali Dia debbo mo Agnam liduɓe lidu bande buuɗi sippa toroɓe sippata jaam li joni noon ɗo kono noon mi yewaka ɗo hande e jonde nde mboɗo sawdirɗo e tigui banam gorko mo ganduɗa ko minen tigui ndendi Pindi TV minen tigui ndendi pulagu ngu minen tigui ndendi golle ɗe woni Bah Moody gorko mo tareji omon ɗo sawdi kam junggam nano kono kadi emi jogui ɗo kadi hande kadi invité ngana mo ganduɗa ko artiste international mo ganduɗa kadi ko parnoɗo leñol mo ganduɗa kadi hande so tawi wiyama yimɓeyankoɓe fulɓe tan yatata hen caggal on woni Mamadou Abouba ɓurɗo lollude Bah Moody wadde noon hande ko Bah Moody animateur e Bah Moody artiste tigui cawdi ham ɗo kono noon kadi o yewaka en haydara emin gondi ɗo e Malika mo ganduɗa ko joom ñañoru wonde fayide so wiyama ñañoru tan ma wi fulɓe kono noon ko ɓurɗo lollide pullo ka wadde noon ko hande ko ɓen joddiɗen ɗo en calmini dendagal bandiraɓe en beltanmameɓe kono noon en calmini sponsor meɗen leader mo ganduɗa ko Fakop Sénégal noon ko quincaillerie moderne mo ganduɗa ko gonɗo to e VDN Sika Mermoz mo ganduɗa ko à face l'endroit restaurant l'endroit mo ganduɗa tongonde ko 76 600 en wonde 30 60 walla mbiyen 76 630 61 walla 77 904 69 81 walla mbaɗen fixe o 33 825 00 66 ko ɗum woni Fakop Sénégal noon so nani ɗum woni no mbiɗen ni ko quincaillerie mo ganduɗa ne yeewi peinture uji joɗɗi peinture uji ganduɗa ko décoration guila e nder ha e boowal kamɓe goni sponsor meɗen leader émission meɗen ɗo ha e lebbi tati eɗen ñaago noon bandiraɓeɓe fulɓe foof kala jiɗɗo sodde peinture joɗɗo yo wat feere jokkodire Fakop Sénégal mo ganduɗa ko mo Tidiane Bousso noon gasata sona garen ga e junggo meɗen nano calminen juuroɗen kadi bismoɗen kadi mo ganduɗa ko enen ndendi muɗum jonde nde woni Bah Moody bisimilla ma e émission men spécial julmo wuuri ɗum noon bandiraɓe amtuɓe yebde ayawa habrirde Pindi TV wonani en kadi belamma nde tawno so tawi yimɓe koori ha gartino mbaɗa julmo wuuri vraiment ko teddugal manggal enene bandi men debbo mbo wona bandi debbo omo ganduɗa ko debbo mo Agnam kono kadi ko noon calminirɗen ɓen ɓe ganduɗa ko ardiɓe ene galle he calminɗen khalifaɓe diini calminɗen khalifaɓe aada kono kadi calminɗen wasila men ceerno Nourou Hamad Aliou Raky sa wi wonko ndenduɗen mbeɗa sikki ko ndenduɗen ko foof ina tiiɗi kono hono ɗo kadi ala ko ɓuuri ɗum tiidde Nourou Hamad Aliou Raky ñagoɗen ko yo gurdam makko juut saabu nafoore makko ɗo neɗɗo woni almudo makko foof tawata kono no welti no fewi ko wona ko ɗum kadi eɗen dañi hoɓɓe fattam lamiɓe woni omo ganduɗa ko Mamadou Abouba lollirɗo Bah Moody kono noon hande spécial julmo wuuri ma wat fayida no fewi kono eɗen jaadi hen kadi no mbiruɗa ni e Fakop Sénégal yeeyoɓe ko yonnata galle ko wiyete ko peinture ɗum noon vraiment en beltantoɓe kono kadi yimɓeɓe yo jaaha kadi coodoyo toon peinture jonna galleji mumen par ce que ɓeɗo son jokkodiri e mabɓe ma on jonnu kala kono yooɗa e nder galleji moon yimɓe nana maha onon mahoɓe ko yooɗata ko e galle ko Fakop Sénégal jogui ɗum noon en calmini yeɓoɓe kala e noɓe goni e noɓe goniri Allah jarama Seydi Ba eyyi mi ara ga e junggam ñaamo mi tawa ɗon to harma mo ganduɗa kono ndendi yettode woni Mamadou Abouba ɓurɗo lollirde Bah Moody bisimilla ma e Pindi TV Sali Dia a salmitama kadi welam waɗi kam gaddo beñe nde arde ɗoyde kadi e nder nokku kadi pulagu joddade kadi fulɓe waɓene ma e gardugol Abou Diop kayne o salminama doole kayne ko neɗɗo dareɗo cirguiniɗo dadaniɗo yo leñol ngol yaaru yeeso Allah jarama Seydi Ba ko noon tigui en calmini pullo ka
en calmini kadi ardiɓe galle ɓe no kewɗen wiide ni so neɗɗo naata e galle yo rewe damal bandiraɗo gorko Daoudou Moussa Dia ene wonde e mawnum Harouna Moussa Dia ha tour Burkina Faso ko noon tigui kaw Samba Dio directeur général mo Pindi TV e dewre mabɓe tan en calmini ɗon personnel Pindi kala e kuuɓal Bah Moody min mbima Seydi Ba caggal nde min bisma e Pindi min ganduma ka artiste ka musicien min mbawi andude d' abord hoto Bah Moody jeeya par ce que hewɓe gandi tan Bah Moody ko pullo kono ɓe ganda hoto jeeya e Fouta hoto Bah Moody jeeya jarama Sali Dia Bah Moody de ko toranke ko pullo boɗaɗo andi fulɓe ne kewi cuuɗi mi waɗaɓe waɗi ko waɗaɓe jaayen noon waɗi kadi waɗaɓe pena kono oɗo boɗaɓe jaayen guure amen noon duumade tigui rigui de tawmi koreji amen ɗo ɗo wiyete ko tatke taliji woni guure amen noon to dande godoron ɗo wiyete ko Dagana walla mbiya Thile Boubacara walla Kaajo kono Bah Moody hannde nani hoɗi ɗo ɗo wiyete Kaajo wuro Aliou Ardo Amara yetta Cando Coumba Jinjili wuro Aliou Ardo Sadio wadde Bah Moody ko Kaajo naajo e Aliou Ardo Sadio ko denɗam est ce que min ɓirnata ɗum eyyi kono meeɗa ɓirndemo noon meeɗa ɓurnude hewde Kaajo wadde noon ha joni emin garte Bah Moody emin gandi ka artiste musicien min mbawi andude holnde naɗa e musique e ko nanuma kadi musique e Sali mbeɗa sikki enen fulɓe enen fof ken nanankoɓe par ce que aɗa ara e wuuro fulɓe gara dingiral sukaɓe cukalon tokosoñ ina kongo duƴƴal ɓurgal fof welde amde ina jimana koye men poɓɓana koye men gamana koye men donc kamɓe koɓe narankoɓe ala fof ɗo ɓe jangui jimori ndi e konngol ngol kadi yi kadi yimɓe rewɓe kadi yontaɓe wawi ma ene ndenta no uno e duƴƴal ngal ina jardina hen daade donc enen fof nara enen fof ken narankoɓe heddi noon neɗɗo wawi suɓade tan ko ɗum ko jomiraɗo suɓan to neɗɗo ko yiɗi neɗɗo kala ko yiɗi noon ɓooyi hen tan so renaki jomiraɗo taw ko ɗum hen Seydi Ba artaga e junggam nano Bah Moody bisimilla ma so wonko jiɗɗa namdade tohara ma eyyi ɗum noon woni ni en beelammo no fewi e tigui rigui no mbiɗa ni fulɓe foof ko nalankoɓe kono emin jiiɗi andude holko nannuma e nalankagal e nanmi nalankagal ko jomiraɗo par ce que ma jiiɗa hunde ne jomiraɗo ko tagatma yidde hunde nanduma hen te kadi nalangue kadi ko meccal fof meccal ngal mbawɗa wadde aduna ko nalangue tan mbawata wadde gona nalangue taɗo wawi yim aɗa wawi hot tawaɗo wumi walla aɗa wofti taɗa wawi ɗum continde en jii wonɓe o hoɗoɓe guite wumde en jii wumɓe yimoɓe kono meccal fof ngal joguiɗa sa wumi a serti hen tawi wona nalangue beela an ene joguiɓe jeeɓannoɗa ɗo banggue nalankagal haaɓe belma beela ne joguiɓe jeeɓannoɗa ɓe keɗotonoɗa min noon kam tawi so gonga hay goto mi heeɓani min ko hooram tan jeeɓani meeɗa yebde hay goto meeɗa kadi ñemtide hay goto min noon welimi tan ko ɓandam ndu ina yiiɗi tan ko weltinde hoore mum gueɗen gonmi cukalel mbiɗa jogui ñañor ko hooram beltinam noon beela kadi ne ko fewte alhaali won jangguinɗomo lelgo dande yimir ni walla waɗir ni mi kaldara minirɗano tan jimremi hay goto meeɗa jangguindemi ni guitare jagguirte hay goto meeɗa jangguindemi ko ni ñañor jagguirte hay goto meeɗa jangguindemi ko ni yimirte mimi ɓurño tan ɗum noon Sali Dia Allah jarama jarama Bah Moody wadde en garte Bah Moody artiste Mamadou Abouba wadde gaddana en premier morceau ma ɓamtare Sali Dia oɗo morceau wiyete ɓamtare kala ɗo ɓamtare ko nafata mbimi ɓamtare ko hunde nafoore kala ɗo mbami yaade aduna he e toujours ko oɗo morceau puɗɗorto mo wiyete ko ɓamtare oɗo ni taguimi andidirde Youssou Ndour ko oɗo jiman noon machallah kanko ne yimi hen morceau ɗo wiyete lettumo bago firimo est ce que machallah wadde jeehen ɓamtare ɓamtuɗen hen enen kala ɓamtuɗen inchallah jeehi jeehi hono mbatten ha ɓamtoɗen gaari ha mbaɗen ni liggoɗen hande meɗen daranaɗen janggo meɗen ɓaw janggo mbasen tampude gaari ha mbaɗen ni jangguinen sukaɓe meɗen jangguinen beɗemɗe meɗen nafotoroɗen kutoroɗen yona ɓamtare leñol meɗen
sen ɓamtima hen kisat sen ɓamtima hen kisat sen kiisi en pewat sen peewi en jiiɗet sen jiiɗama en maalet tinne garen mbaɗen niyet liggoɗen hande meɗen daranaɗen janggo men ɓaw janggo kay mbasen tampude hono mbatten ha ɓamtoɗen ngaari ha mbaɗen niyet liggoɗen hande men daranaɗen janggo men ɓaw janggo ka mbasen tampude ngaari ha mbaɗen niyet jangguinen sukaɓe meɗen jangguinen ɓe ɗemɗe meɗen nafotoroɗen kutoroɗen yoɗo ɓamtare leñol fulɓe machallah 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 Bah Moody waɗandi de pulangu dilli du ñañoru mo pullo ka dasata e oɗo guitare mo Bah Moody dasata machallah pulagu dilli min beltima Bah Moody mi mbawi andude caggal ni ne naɗa musique beele musique ko ɗo e Sénégal han kaɗɗa walla musique nawima ha caggal leydi walla hoye noon ɓoru musique kam tarni kam aduna foof est ce que idimi yaade fof noon koɗo wiyete Italie aɗa jaggi hirande nde ɗo wiyete Milano ɗo wiyete Carboña ɗo wiyete Portofino e ɗon kawru men debbo goto biyeteɗo Emiliana Sabiu tubab Emiliana Sabiu Emiliana ɓinguel Piero Sabiu e Marinella Pentus ɓaw makko colonel gendarmerie yum makko ko douaniére kanko goto ɓe jogui e kanko ne guilli tan goni hakkude amen o woni kadi ménagére am tournées am wiyete Emiliana wadde ménagére ma sen paami ko tubak ménagére am ko tubak so mi France woni ménagére am toon kadi ko de gorko goto biyeteɗo e Roman Beston donc groupe am nan toon biyeteɗo psychédélique secous min mbawi andude hor relation ma e tubakoɓe holko tagui an ko tubakoɓe tan ɓuuri andudema kadi kamɓe ɓurɗa jokkodirde e banggue musique o holko saabi ɗum eyyi aɗa andi enen fulɓe ko hunde fof koko harmi gueɗe men fof kadi ko fate kadi artiste e finatamen fof koko harmina gueɗe sapalɓe jagga ɗum noon ina jahani ko looyi te wonno min koɗe jam fof ko diiniyankoɓe nanna e diine dana kiɓe goddol a faami joni hunde fof koko harmi min yiyata musique mbaɗa men ko tubakoɓe hono kamɓe gandi jaru noon ko blues ɗum woni musique o a faami mbeɗa jogui groupe wiyete ko psychédélique woni hen ko yimɓe joyo min goto toon woni hen ɓalejo e chef orchestre wiyete ko Roman Beston e rewi hen biteɗo Florian Tatard jo guitare basse e biteɗo Arthur Narcy on ko joueur batterie e biteɗo Antoine Philippe Passy ko guitariste e biteɗo Thomas Gouban on jota grosse caisse e biteɗo Guibert Blondine on woni tournées amen machallah wadde somin paami wadde orchestre ma fof ko tubakoɓe mi arta ga e junggam noon Bah Moody vraiment ko o yimi ɗo morceau baɗɗo fayiɗo ɓamtare so tawi en duttima e piiki ina rokkuma tigui morceau Youssou Ndour wino o lettumo mbago firima woni mooram walla cancami eno gasa noon ina jaaki min noon ɗon kadi beela wona koko kanko o wujji ɗum nayi walla o heeɓ yamirore o yawti kadi e nder morceau ma Emiliano e nder jimɗi ɗi jimata aɗa yima hen kadi Emiliano no fewi no fewi
ko wona ko ɗum mbela aɗa jogii diɗɗal woni groupe e min hooram kon groupe e somi woni ga e Afrique mi jour Bruxelles tigi rigi groupe o kadi no wiyete groupe o wiyete ko Bah Moody min somi yeehi Europe noon ko wiyete ko psychédélique ɓen wonɓe ndendumi ɗon psychédélique secousse firti ko groupe mbaɗo dénoncé caɗele eyi ɗo noon mbeɗa wonde gorko pullo mbiteɗo Malik Amadou Ngap Cabbi woni oɗo woni pullo ka Malik Amadou Ngap Cabbi Malik Amadou Ngap Cabbi on woni pullo ka on woni pullo ka e oto faaru noon ka en kangaɗe en kasanke en kasare en oto faaru machallah wadde Bah Moody ene wonko ɓeyta en seeɗa men yaade deuxiéme morceau tawde omo raɓɓiɗino e namde ɗe kadi no walla kono noon eɗen mbawi tan yawtude morceau deuxiéme morceau woni eyluko eyluko noon ko haala de yimmanen eyluko ha para gadda gartana eyi Sali Dia eyluko ko bojji eyluko ko haare hakkude pullo e capan gaynak pullo gaynak capan ko addi nde ɗon haare addi haare nde ko gaynak pullo andi fulɓe nden si kawri en mbaɗa wiite ko warango warango joni hande kawreɗen aynaɓe kawren ladde mimi hirsa jawdam gonen hen awon gasa goɗɗo kadi hirsa jawdi mum joni noon capato aɗa yiiɗi nadde hen capato on wi kayne ne yiiɗi nadde e warango he eyo nadde e warango he kañum tuuru mum ari salti aynodde janfi yiɗi janfade pullo eyi janfi wona yiɗi janfade kay janfima janfi pullo eyi ɗum de musat pullo wi ɗum an noon kam holko wayɗi minen min mbaɗa ko min kalduɗen an mbasa wadde kalduɗa kalnoɗa o wi min ga mi fontano moon ga min baali ɗi beyɗi ala hen fof ko jeymi fof ko babam e nenam jeeyi mais jeena hen haydara mi jaa hen mbiyata ko bomo sotti ɗum addi haare nde noon mataw ɓe jaggodiri ɓe cippi ɗum ɗo kam weeɓi ha ɓurti ɓe cippodiri e mataw pullo rondi ɗum ha dow nakke leydi jooɗe dow muɗum ɗeɗɗi ɗum waɗe hunde ko mum leydi ɗum woni bojji ɗi noon ɗum woni bojji ɗi wadde jeeheno bojji he en jeehe bojji ɗi en calminiɗo Mactar Fall ko capato jontan ndeysan eyyi minen mi weltidiri hen on seeɗa ɓam Mauritanie naaɓe wonɓe to andi Mauritanie naaɓe fulɓe wonno kala ɗo goni ɓe mboɓe kodde fof ɓe gontat ɗumen gonga eyyi toon andi Mauritanie sa ari toon hande kala mo calminiɗani maka machallah noon ko hawata gona salminaɓe ganda machallah ko firti ko firti machallah ko sabrode en jeeya ɗum eyyi enen jeeɗen ko jaam tan wallay mbeɗa selli mbeɗa yetti joomam mbeɗa selli goppen ko joguiɗen ko kuccen ko yimɓe ko goɗɗo jeeyi ko wallay eyyi goppen inde kuccen guenten goppen diftugo cuddugo kuccen daja ɗum wadde enen ko jeeyɗen ko en jiiɗa ɗum eyyi ɗum de kadi ko haala mawko mais nguy ko noon wata ko ƴittude ko jeeya gonga donc gaccen hujju ƴetten ɗum noon ma aroy e ɗeɗon kelme tawa kalna min ne kaldirɗa kelme pular jiggaɗe ɗe ɗemɗe gueɗe goɗɗe jiggi kono noon yahani min e o morso calminen Salif Dieyna Bouri Sow yawtu Salif Dieyna Bouri Sow min en beltini hono Bintou Mamadou Diom to wiyete gendar Mountaga Samba Dieynaba to wiyete Tareji Mountaga kawma Mountaga Sall Mountaga Samba machallah jeehen wadde noon minnene mi weltiniri ɗum pullam mon fof e pullo muɗum kemi wiide ni pullo kala kalaji pullo mo ɓirani e bolnikel pullo joom euro joom dollar joom CFA on woni Amadou Moussa Sow gorko Mérial Sayboɓe on ne ko pullo jontade tigui pullo e nder Fulɓe wadde minne kanko dokkum morceau ndeysan ɗum no wiyetene on Sile Harouna Déme Guelode wiɗum yo Julmburi onne ko yimɓe e Binta Abou Salmat Koumbouri Kedji Birom to Mauritanie kayinɓe foof mbiyenɓe Julmburi e Mika Sall mbiyenɓe Julmburi e banam debbo Ramata Abou Haw Samba Amadou ɗo wiyete Tatke Taliji walla joni noon ko ɗo koye Dakar ɓe goni e joom galle makko biyeteɗo Boubacar Adama Boubou Moulel Samba Ndiayen Samba Toul ole nokku waɗaɓe woɗeɓe tiggoɓe jubbindo ɗo loone mboɗo guelcowole en jeehi jeehene noddane kam Kore Diam en mbaɗiri ɗum julno wuuro dendagal yeeɓiyankoɓe piindi e kuuɓal
كان بطون الفلان تحت الصدراي هو بعد طيحنية تحت الصدراي قاعد على الكرسي حانكني كبطارة بدر على الفيمي ويقالوا تنكا كوريجا أي توري إهلي تنكا كوريجا أي توري إهلي كل اللي بي كم لسلك اللي بي مجودي الدور دم ادي ولا هندو كم ليدي فرامبوني ويغاميو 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 otampini sabal wala kam fudi bon la ka ko fudi bon wado yo baba timi yo baba timi kayru وعليان بطون الفلان تحت الصدراي وهو بدا طيحني تحت الصدراي قاعد على الكرسي حانكني قبل تراب قبل تراب من على الفيمي ويا قاميو ويا قاميو ويا قاميو ويا قاميو كل اللي بي كم لسلك اللي بي مجودي الدور دم تدي مواده هنو كم ليدي فرامبوني ويا قاميو ويا قاميو ويا قاميو mashallah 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 weli mashallah yurminima kadi weli heɗade e wadde ɗen jaaha ƴeewoyen publicité meɗen mo ganduɗa ko fakop sénégal e sponsor meɗen leader o ko nokku mawɗo to banggue peinture cinkalɗo e sénégal fakop sénégal addani on sifaji certuɗi to banggue peinture gam cinkal galleji e nokkuji mon estico yamanda enduit poussoir pinceau jaaduɗo e jamanu taw foof koye prix mo tiiɗani so tawi gonɗon koye maade kuɓeje mon ha e cinkal nokkuji mon ɓattoɗe fakop sénégal ɓerɗe moɗon ɓuuɓa amin jogui kala ko cohluɗon e fannu peinture nder e boowal amin paami oɗon jiiɗi ko yooɗi ko yoɓɓi ko yaadi e jamanu ko ɗum saabi min gaddani on fakop sénégal beele beltoɗon jettoɗe min ko yaawi onon yiɗɓe sinkude koɗorɗe mon gaare cuɓaɗe ko yooɗi to fakop sénégal amin desani on toon fawru kala couleur gaare ko yaawi tawon min toon to VDN Sikam Mermoz amin kuccodiri e restaurant l'endroit min goɗɗani juma o walla jokkodiron e ɗi numéro ji 76 630 60 walla 76 630 61 walla 77 904 69 81 walla mbaɗon 33 825 fixe 33 825 00 66 fakop sénégal ko nokku garɗo safrude caɗele kuɓeje mon kala liggotoɗo e kuɓeje walla e peinture wat ko yaawi jettoɗa min ɓerde ma ɓuuɓa fakop sénégal eyo machallah on jii fakop sénégal mo ganduɗa ko sponsor meɗen leader Bah Moody gonɗo to e Sikam Mermoz à face restaurant l'endroit mbiɗen woɗɗani juma o mbiɗen kadi tongonde so tawi yimɓe jiiɗi jokkodirde e meɗen mbaɗa ko 76 630 60 walla mbaɗa 76 mbaɗa 630 61 walla mbaɗa 77 mbaɗa 904 69 81 33 825 00 66 wadde noon kala jiɗɗo heɓde peinture joɗɗo woni no mbiɗen ni Bah Moody yo waɗ feere jokkodire Tidiane Bousse en yaha to ha to VDN Sikam Mermoz ma heɓ peinture joɗɗo so tawi ala peinture oɓe mbaɗa ɗum peinture onowo muɗum yaha gallum peinture ɗum sen jogui peinture onowo ɗum ɓe jeeya ɗum peinture joɗɗo taw kadi posuji mabɓe julata inchallahu rabbi eywa Bah Moody fakop sénégal min mbeɗa foti yaade toon mi yilo fakop sénégal nde parɗa fof ken yahoɓe inchallah min ma koyngal ma e junggam ha toon fakop sénégal mo Tidiane Bousso mo ganduɗa ko gorko mo Agnam Civol mo gorko mo Boso e kala Agnam Civol wallahi ko toon tigui jeeya eyyi Bah Moody bisimilla ɗum noon fakop sénégal yo yimɓeɓe jaaha toon yiɗɓe yonnude galleji mumen ko kamɓe tan goodi jokkoɗon e mabɓe ballodiron e mabɓe kadi sa ari toon ko gadduɗa foof
ma dañ ko jonirɗa galle ma woni peinture ɗum ma dañ ɗum couleur aji kewɗi noon kala couleur mo neɗɗo wawi sohlude no way sifo no woywade foof sa ari aɗa dañi ɗum noon mbeɗa andi moni heblano min noon min noon ko 4e morceau donc haade men garde mino jahade jontaɗo kono haade men yaade jontaɗo e namdoɗen seeɗa Bah Moody caggal nde Bah Moody wi ɓuuri hewde yaade koye banggue international o ko wayno banggue Europe o ko way noon tuba ko ɓuuri komo andude beele ɗo e Sénégal beele Bah Moody ene waɗa concert aji mawɗi ha yimɓe ene naata beele kadi Bah Moody yaltini album walla Sali Dia a haali toɓɓere wande fayida nde fulɓe fof poti ƴewde hannde par ce que enen eɗen bertindi nalankoɓe men te kadi mi haalanma eɗen jogui nalankoɓe yontaɓe wawɓe kadi musique wawɓe ko mbaɗata ko kono enen goni ɓe kuccani hen kadi enen en kuccani e ko wiyete ko fina tawa menen ko jiɗɗen ko par exemple téléji men e radio ji meɗen kayne kadi en toppittaka ɗum par ce que ɗum nen ma wurne ɓayde enen gurnataka ɗum enen gay maɗa tan paɗen tan ga hakkude e juuma e jama toon ɓurɗen wawa yaade eyyi joni noon kam min mbeɗa heewi dillude min tan kono Europe noon ɓuurmi waw dillude joni noon ko affaire ko événement o waɗi koko wiyete ko corona wonno koko horana bonni gueɗe ɗe foof ɗum tagui hande nalankoɓe ko eɓe tampi gonga eɓe tampi trop te enen nene wonno kuccinɗen tan koko nalankoko moƴƴani ina harmi ote mbaɗe ɗum ɗo ko eɗen jaggi hen juuɗe meɗen wonɗo garata e guure men Fouta ni mbiye hande won sirif goto ari ɗo a jouata ɗum ceernaji mawɗo nan ɗo a jouata ɗum caɗele te ɗum koye enen tan mbaɗat ɗum te eɗen gandi leñol kadi wawa ɓamtade sans nalankoɓe nelan ko leñol fof ko nalankoɓe ɓamti ɗumen te enen leñol mon en mata en poɗɗi wiide machallah alhamdulillah rabbil alamin yimɓeɓe woni tamodiraji mahdirani jaggodiran gonga somin mahadirani ɓe jaggodirani ɗum wawa continude eɗen ɗiɗon heede tonkon gonga eyyi ɗum ko caɗele machallah wadde Bah Moody eɗen jaaha e 2e morceau meɗen wona 3e morceau meɗen jontaɗo eyyi toon to Ibba to Londres en calminiɓe en calmini dendagal Gartam naɓe en mbiyaɓe julmori kamɓe kala fof tan kala gonɗo fof gonɗo e Gartam fof e gonɗo e caafal fof kamɓe fof eyi mo limti juuma kamɓe kala gonga Sali Diaw gatamari eyyi walla o rewin ɗo jontaɗo yiiɗa yewe enen fof ken yimoɓe de mine Bah Moody noon ɓuuri weldande dani to hoorema ɓuuri hay cameraman o nana resta hen
tare kayida yewen Maymun alaji mawdu muwa Mojo kayida yewen Maymun alaji mawdu muwa Rokuno migari on Like in a wood set wallahi ndeysan aɗa noon ɗo mbiyata ɗo suudu heewa diidi e tanke woni sukkoɓe wona diidi mbiyata on suko diidi ay fulala jagata sala hala ha yimɓe faam e kono woni yimɓe wonno faamiran ɗum way mbiya makki saɗa makki saɗa e ɗum ko ɗo makki saɗa e yimɓe jikki mbiɗa ha makki saɗa ɗum ko makki saɗa ko ɗum makki saɗa ko ɗum jiiɗo non gon ɗum suudu heewa diidi e takke gon tigi on takke goroɗe e diide goroɗe takke kowoy jangal yiɗa yewen yiɗi pare kewɗe daman suudu sumon yiɗa takkon pooli Bah Moody ɗa yewen Bah Moody ɗiɗa yewen Bah Moody mo piide Bah Moody artiste wallahi Allah machallah Mamadou Abouba a weltanama joni taɗo iriya yewen ɗo noon min jii wonmo gonduɗa hen kadi mo jimduɗa hen o mon fof ne anduɗume musique sénégal par ce que wiya musique sénégal tan wi so wiyama roi des mbalax wiyete ko Youssou Ndour min mbawi andude holno morceau arti beele ko an invite hen Youssou walla ko Youssou invite ma hen Youssou maw nalankoye woni ɗo nder sénégal fof Youssou ko seydi machallah woni pullo ka gonga seydi Ba ɓe mbi hankkandi ko dokkunoɗen hojomaji kuuɓi maraw hankanti en garat dokken Bah Moody toharama konngol mum mbayni ko wayno mi artema mbaynoɗa gara guddiren morceau mine mon inchallah haala o gotol min noon inchallah dokken ɗum dendagal bandiraɓe wadde Bah Moody bisimilla ɗum noon ko weltanademo bandiraɗo debbo moƴƴo dariɗo kadi darde wurde e nder rendu fulɓe kono kadi ne Pindi TV jirɗon kono hojomaji ɗi mbayni eɗen terodira e majji eɗi tero en ɗum waɗi en kalani ko heewi en memto memɗen ga saabu eɗen mbawno wadde dutti kewɗe e makko saabu eɗen gandimo no fewi en mbaɗi julmo wuuri Sénégal foof kono en mbaɗi julmo wuuri ɓe ganduɗa ko wonɓe e nder Pindi TV tuggude
baba Abou Hafsat Kumba Hamme ha yetti Daoud tata Leila e kala gollowo e piindi waɗoɓe feere min jeeɓe min mbaɗiɓe julmo wuuri kono ko noon mbaɗirɗen julmo wuuri kadi ni ceerno men wasila men ceerno Nourou ceerno Alsane en ceerno Ousmane en ceerno Oumar en ceerno Mouhamadou Daoud Sall e ceerno Sharif Kane en mbaɗiɓe julmo wuuri ko noon kadi fakop Sénégal en mbaɗiɓe julmo wuuri kono yimɓeɓe jaha toon cooda peinture mbaɗa e galleji mumen ha yooɗo Salidja Allah jarama jarama jokkon noon kadi ni e yebde télé mon julmo wuuri o Allah tawna en ɗi sahaji ko heewi pullo ka gondiɗo Youssouma Jiguen Ndour kankone en beltanima mon feewi en calmini kadi Youssouma Jiguen Ndour Allah jarama Bah Moody gorko mo tareji gorko pullo tigui dariniɗo kadi ɗemgal ngal dariniɗo leñol ngol kadi waɗoɗo kadi golle paayiɗinɗe ɗo e Pindi TV joguiɗo émission holmo woni an mo ganduɗa kadi o marki ɗo prentuji makko ko ganduɗa iwata a weltanama no feewi woni weltaram kadi no feewi kadi sawnodirde maɗo e rendude ma oɗo plateau Bah Moody konngol ma mbayni ko haɗo ɗum won namdoma seeɗa holko tagui hol inspiration keɓata e konngulɗi kaltaɗi hen sahaji saɗa haala wayno kono ganoje kaltani hay saɗa yima wayno hen sahaji koto ganoje jimatani ɗum tagui hewɓe mbatta comprendre ni holko jiɗɗa ko haalde a janggo ɗum walla holno ɗum ardata e ma eyyi o woni ganoje kaltaɗe ɗum fof ko Pular machallah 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 an yewtere meɗen eɗen gandi heƴata e nder 1 heure temps heƴata e quelques minutes tawno ko ma ko maayo gasata joni konngol ma mbaynuki inchallah garen gudden yewtere nde ha saaha goɗɗo gon machallah Pular gon Islam kisa baba adam abu baba adam baba garan machallah aɗa andi noon an woni ko mbimami ko alay saago garta ɗo yimɓe mbatta ɗum nde tawno ko jiɗɗen ko haalde ko jiɗɗen wadde développé ko fof heede ha e yewtere nde wotere waddu nanen garat hankkandi ko dokkaɗen hojumuji kuuɓi caméra uji meɗen nana hankkandi gudde koye mumen mais ara mi wayno après gara dufirameɗen morceau min e moɗon ngol ha saaha goɗɗo wadde noon enen eɗen mbiya dendagal bandiraɓe yeeɓiyankoɓe piinde en beltanima ɗumen en jetti Allah kadi en beltanima kadi bandiraɓe eɗen mbiyaɓe kadi yo ɓuur kadi yebde piinde yoɓe ɓeydo kadi wadde abonné yoɓe mbaɗ kadi re abonné kala bannoɗo abonné waɗe abonné yo ɓeydo kadi yaajde nde tawno piinde ummini ko sabamde pulago en mbiya bandiraɓe fof kadi yo Allah hokken wattudnima wuuri eɓe jarlo eɓe jaafo enen banggue men en jarlima en jaafima yo Allah waɗ en yarlaɓe yafami tawno eɗen gandi haala welani kadi weeɓani ɓuuri mettude noon ko hettade kala jooɗo ene haalama wonde taati en sahaji tatuɗen e kongi men taw en tinani yen gandu kala ko joƴƴinen ɗo ko yo feew kono kala hen ko fewani yen gandu ko neɗɗo way noon ko wonani ko ɓurani men joni noon eɗen jetta Allah kadi no feewi kadi Allah dokkuɗen tawede hikka eɗen ñaagui Allah yo Allah hokken tawede o saaha wuuri enen kala e julɓe oɗon jarlon jaafo minen min jarli min jaafima yo Allah hokken waɗen yarlaɓe yafaɓe enen kala e julɓe e Bah Moody machallah jehen mino moon
minen fof min jimat jehen c'est ça nanka on fête de Korité e bi badiraɓe ɓe tawɗo saha déjà Bah Moody ka wattanamaɗa ñaamima waɗo fayiɗo en beltinima caméraman uji meɗen hande noon jogui en kaɓirɗe ɗe ko combar e noon nde catumaɗo tono mo sans to jogui en ɗum ko ani faade eɗen gandi sen joɗima ɗo image uji peewi haala ka rewi lawol Allah e mabɓe ko enen jeeɗe comme noon ko kamɓe tigui jogui ɗoɗe ɗe catumaɗo ene wonde combar kañum tigi ardi fakkof Sénégal yalla hokken wattudnimo wuur enen kala julɓe jow jam jam less jam ɗo hakkude jam ɗo tan duuma men fayolamu ba